ay bandiraɓe yeɓoɓe Des TV Diaspora Sénégal TV on calminama ɓiɓɓe fuutankoɓe nanoɓe ɗemgal pula on calminama no fewi hande noon en puyi seeɗa ko fati liggey président Macky Sall guila are leydi Sénégal e leyɗele ɓennuɗe lamɓe ɓennuɓe ɓe en mbaɗi fuuye noon pour yiide est ce que ko président Macky Sall liggima walla o liggaki est ce que ko wiyete Fouta yi ko est ce que Fouta yi hen hoore en mbaɗi fuuye président Macky Sall Fouta kam ala hen e 14 région o kam guitten hen Fouta président Macky Sall liggaki Fouta ɗon ciññinen ɗon kono noon so tawi wonɓe jiyani koyemen kam wol yiiɓe hen seeɗa e koyemen e laamu président Macky Sall par ce que hande sa ƴeewi no arine président Macky Sall 2012 autoroute lay wadda ko woppuno AIBD ko woppuno ɗum o jokkiti nden seɗen mbaɗa conférence en luwanno hôtel-aji ko kalis président Macky Sall mahi nden ministére uji goto fof luwat banggue mum hande o mahi Diamniadio o yaltini Wuro Hesso hande Touba autoroute Mbour hande sa yiiɗi yaade Ziguinchor caɗele gonnoɗe giwi Kédougou ani université ji ɗiɗo ɗo jiiɗon o waɗi hen hôpital uji région ngaji ɗi o yettima o waɗi hen golle makko ko président Macky Sall sport o lambaka o waɗani ɗum e gueɗal nden ko stade goto joguiɗen petteten football hande o dari men darde timde hande Sénégal aɗa wawi yaltude hande wonɓe joɗɗa tan hendu yanayma seeɗa nden ɗum alano comme no petit jardin tokoso tan ɗum alano ndema ka o waɗi hen hôpital uji moderne o waɗi ɗum e région ngaji he o hokki machine ngaji o addi auto ji ko fati e gendarme walla policier ɓe wonɓe nder ndiyam wonɓe dow addani ɗumen ballal transport o addi bandiraɓe hande sa ari Dakar hande pont uji mbaɗaɗi toon ɗi air o Sénégal hande dañi air Sénégal bon eɗen mbawi wiide président Macky Sall wonko ari wonko waɗi ɗum eɗen en kasidantamo wonko waɗi eyyi en kasidantakomo wonko waɗi kono noon ko kalde ɗo ko fof région ngaji ɗi ha heddi région de Matam ɗum tan manki e golle président Macky Sall Matam yiƴade hoore mum panoji salaire a addi ha wayno leydi courant beddaji ɗi a waɗi lycée ji wonɗi puɗɗa wadde hande hôpital uji moderne e hande a wiyatake a waɗani ko a liggima hande so hande Afrique na fanoroma arana nan ɗon waɗoɓe basket eyyi wiyatake a waɗani kono noon pama président Macky Sall ko mbaɗɗa ɗo ko foof mi yiyani hen Fouta mi anda noon pourquoi mi yiyani hen Fouta ko mbaɗɗa Fouta mi yiyani ɗum tan manque liggey ma hande sa yalti laamu Sénégal ganda région de Matam weltaki eko mbaɗɗa ko heddi ko noon wiyatake a liggaki e Sénégal ko garɗa ko aɗana liggo kono noon wonɓe jiyani koyemumen région goto won mo yiyani hoore mum e ma président Macky Sall ɗum kalen dande men dow kono kay sen guitti Senghor Abdou Diouf Laye Wade aɗa daɗiɓe hedoroɓe ko dañen garoyo o waɗa ko mbaɗɗa ko 2035 2040 Sénégal change machallah a waɗi hen ko poɗɗa wadde no fewi a liggima ɗum wonno komin gaddanno on komin puyno komin jii président Macky Sall ko woni liggade ko gasi ko gasani ɗum ɗo woni ko jiiɗon e image o so Allah président Macky Sall wonko waɗi wonko liggi oɗon ñaaga mbaɗe vérifié président Macky Sall holko waɗi holko waɗani Matam naɓe ɗon jiyani taw région de Matam tan woni ko yiyani woni Fouta ɗum tan ɓen wonɓe jiyani a wi aɗa waɗa inauguré lawol dane ma yiyaka route national ha joni gasani a wi aɗa waɗa hôpital moderne ha joni yiyani a wi aɗa waɗa centre formation yiyaka a wi aɗa waɗa université yiyaka a wi
an haali président Macky Sall ɗum tan woni ko yiya kono kalɗo mbaɗoɗa pormi hôpital uji a waɗi laabi a waɗi hande kalɗo jiɗɗa umade Sénégal a yaade jettoyɗa nden ɗum ala a waɗi pomuji a waɗi ko baɗɗi fayida laabi ma ne moƴƴi ha Podor a waɗi Saint-Louis a waɗi Kaolack a waɗi Tambacounda a waɗi kalɗo jiɗɗa yaade haydi région de Matam ɗum noon wono gabɗen président Macky Sall en ganda saɗa yiya oɗo vidéo ganda peuple région de Matam pour l'instant weltaki par ce que yiyani hoore mum ɓeydu golle ni min jiiɗe lawɗo Sénégal. Assalamu aleykum wa rahmatullah.